eyyi gonɗen koye Madina Gounas ɗo ganduɗa ko nokkure wiitede Dakar e hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati lawol min gadano ɗo henna e Dakar Madina Gounas. So tawi noon wiyama wuuro wuuro jogui ko hotɓe ɗo, so wiyama leydi leydi jogui ko hotɓe ɗo, leydi jogoto koko wuurdi, leydi jogo ɗemgal, leydi jogo pinal. Wadde so tawi wiyama Madina Gounas anda e Madina Gounas ko wirdu lawol Tidiani. Wadde wirdu lawol Tidiani so wiyama wirdu wiye Kourous, wiyama wirdu wiye Kourous. So ƴeewi gurtugol ngol Tidiani yankagal ngal ko jaabe sappo e ɗiɗi waɗa seede, waɗa jaabe sappo e jeetati waɗa seede, waɗa jaabe nogas waɗa seede. Jaabe sappo e ɗiɗi ɗe aɗa wawi tawde ɗon ganduɗa Diawharatou Kamal walla Jamma ko jamɗe sappo e ɗiɗi, ñalawma jamɗe sappo e ɗiɗi, renta wona nogas e nayyi. Sa ari e sappo e jeetati ɗi, sappo e jeetati sa ƴeewi waɗi ko goom waɗi jeetati, aɗa wawi dañde ɗon jeenayyi, woni jeenayyi ɗi tagore nde taga e nowo e guena. Sa ari e nogas ɗiɗi hokkuma e nogas taw ganduɗa ko sifaji gueno keeriɗi ɗi. Seedeji joyyi ɗi ganduɗa ko julɗele e joyyi ɗe gueno ñaawiɗe. Sen jiiɗi sen mbiyen Kourous tan e hoore muɗum wonko haala haala kewɗo ma woni mawɓeɓe ne mbiya. So tawi ka Tidiani henke aɗa sooda Kourous, ƴeew sooda Kourous mo ganduɗa tawa sa ari ha e yolde a ɗeeɓi dañde ɗon caɗele. Sa yeeyi Kourous o aɗa wawi dañde hen ko ñamɗa e ko jaɗa e ko jumɓiɗa. Wadde noon sen ƴeewi teddungal gongal e Kourous, sen ƴeewi fayida gonɗo e Kourous, en paamat wona duɗdugol ngol tan. Saabu sen dokkiyeru hande aɗa wawi jogade Kourous goto gonda hen duɗɗi duɗɗi tati. Wadde jeeyowo Kourous holno jogorto yimɓe ƴeewi yeeyi saaha fo eɓe yiide omo yeeya omo dañi hen ko ñaami ko woni sirru mofti. Ɗum waɗi ceerno men ceerno Cheikh Doumbou wi wulaw anna rabbal wara sirra tariqa arala sabagu akhzahu sabgan najibati. Sinno yimɓeɓe gandi no sirru gonɗo e lawol Tidiani o ɓe mbaddanno dandumo pucci gaaji mbaddata ni. O wi man achafi asrihima kana tabi'ahu fa uddahu khaba min ribili ibadati. Wuurde e saaha Tidiani yankagal ngal a limtaka e Tidiani yankoɓe, sinno ko jeera wonno gonata ko baɗɗaɗo mo yeeyani jaaɗo hooti juuɗe ɓole. Wadde noon jeeygu Kourous won sutura mofti hen, won sirlu soomi hen. Sikke ala kala jagguɗo Kourous o, o jaggiri Kourous o ko mbiɗa yeeye ɗum ɗo gam wallide lawol Cheikhna Ahmada Tidiani radiallahu taala anhu mo ganduɗa gadduɗo lawol biɗo min Cheikh Tidiani radiallahu taala anhu. O wi kadama ya hatani ala ragabati kulli waliyin lillahi milladuna adama ila nafkati fi sour. So tawi ko nden ɗon fimde piɗɗa ko ngal jaɓɓal jagguɗa minne mbaɗa yeeye ɗum ɗo, beele ene soode, beele ene naftore, beele ene wawa sembinde e tonktude e yañude lawol Tidiani. Inchallah a dañat hen ko guurɗa e ko dewruɗa Allah e ko jokkirɗa enɗam. Wadde noon en calmini bandiraɓe Kourous aji ɓe foof. So wiyama Kourous aji noon añamnaɓe jiitot hen koye mumen, so wiyama Kourous tan añamnaɓe jiitot hen koye mumen. En gari ɗo henne Daka caggal nde jaaɗen nder wuuro to mbaɗɗen wittoji beddaji Madina Gounas, mbaɗɗen wittoji guila e juma Madina Gounas foftorde ceerno Amadou no wittuno Bamoum ceerno Amadou Tidiani Madina Gounas woni Alhaji Mouhamadou Saïdou Sirajuddin. Jaaɗen foftorde Alhaji Ali, jaaɗen ganduɗa yari Mbale, jaaɗen Daka FM, jaaɗen foftorde Ousmane Thiam ceerno Ousmane Thiam almamiratib Madina Gounas. Jaaɗen mbiɗen yari Mbale jettiɗen galle ceerno Mahmoudou Dialaloudine. Garɗen to yeyete defte pularɗe garen garɗen wiide kasam, jaaɗen ha guenare kese duwani ɗen ganduɗa huttimoɓe rawane e nder oɗo henna Daka. Sikki ala so tawi en gartiɗo henna hande ha e nder Daka he ene puɗɗorima Daka jooke, en jeehi ha Daka Agnam, en ji Daka Hibbiya, en garti e nokkuji kewɗi. Wadde noon dendangal kono yeeyeɗo e ndeɗo jeere hande e caggal defte Qur'anul Karim ɗe mbawɗen wiide ko Kourous nde wonnoon ko jaam waɗi nde jaama juula ko Kourous.